on calminama on juwama on jettama a yeeɓiyankoɓe Pindi TV en gatta yewtere men gande ɓaleɓe ko gande men fina tawa en jarnima dendagal sernaɓe hewɓe ɗo e almuɓe sabobinnoɓe ɗo yo Allah hokku sernaɓe wune kala ko ɓe ñaagui Allah jabanoɓe Allah hokka almuɓe kala ko jinno Allah waɗan ɗumen hen taw ko jaam e cellal e moƴƴere eɗen bismiɗo lawol ɗimmol Cheikh Tidiane Ka mo ganduɗa rewino ɗo Cheikh Tidiane Ka jeeya koye diwan biyeteɗo Gandiol o jeeya koye commune Amon Dande département Kébémer e région mo Louga ceerno Cheikh Tidiane Ka calmina bandiraɓe yeeɓiyanko Pindi TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين wandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV kala ɗo gonɗon ene gonirɗon fof on calminama ba kala e inde makko e yettode makko ceerno Abou min calminima min calmini kadi mborem wa yimɓe galle o fof e wa yimɓe PV fof min calminima kala inde makko e yettode makko bisimillah. Non min jarnimama ngol ɗo woni lawol ɗimmol en ɗo arti ɗo so neɗɗo ari arti ko jikke moƴƴe anni e moƴƴo kadi jarnadema e bandiraɓe ɓe jontinɗoɗaɓe sinno wonno wano artra ɗo amin jarnama no fewi Cheikh Tidiane Ka kalten ko adi foof ko sifaji ñagude Allah ina keewi hewɓe sa haali min wiya ñagude Allah ko ma natane ɓe mbiya koma werdane ɓe mbiya koma tutane so tawi an ko ñagude Allah neɗɗo addema hol sifa ñagude Allah jogantoɗamo? eyi caggal yettude Allah e julde ɓurɗo e binde Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e namnal ma no waɗi fayida ko namdiɗa ko e manam e sifaji e banggal ñagude Allah noon no heewi façon ngaji ko adi fof ko hunde nde gandanɗane ko jogui asli ko jogui cosaan e diine l'islam sabu so andari e alquranul karim Allah tabaraka wa taala no wiya falillahi al-asmaul husna fad'uhu biha Allah tabaraka wa taala e jogi asma'uji inde asmaullahi al-husna fad'uhu biha wi ñaage Allah e den don inde wadde non dum andini en ñaagorte Allah ko inde Allah non woni ko ñaagorte Allah joni non e nder ñaagol he inde hen wadi be ganda be natana dum khalwa no wodi be ganda arat be binda be tottuma nawa kalal ma no kutorta fof nani toon no haajuma humto hen no wodi be ganda be kadi a aratta dekka junguma be ñaaganama Allah jaba du'a o sabu Allah tabarak wa taala o wi yimbe be potani te fof gandal non koko yaaji te kala ka jiida jom gandal goddo kadi en nani dow mum fawqa kullu zu ilmin alim kala ma ganda jom gandal wodi jom gandal goddo kadi en nani dow mudum nelaado sallallahu alaihi wasallam kadi no wi men kadi e sunna kadi Allah ud'ullah wa antum muqinuna bil ijabati ñaage Allah taw hodon janana kadi ko ñaagot don ko Allah tadi ko hunde ne gandanɗane kadi ko hunde ne ganda Allah tabarak wa taala ma jaabo on ɗum noon wadde ñaagol Allah e heegol hedum jeece eda iwrate fof ñaagorte ko inde Allah ñaagorte kadi Qur'an no wodi kadi ko ganda ko fulbe na utiliser dum woni ne liggoro dum woni fina tawa meden woni dadi walla ledde walla ko fewte affaire jeti en dum don tuuno sandari a wawa dum yaltinde ha joni kadi e nder Qur'ani fof hina wadi valable e diine meden taw ganda ko diine meden riwata dum sabu diine o demba adda ba ari ko ba tawi do ko aada non wadi hen ko moƴƴi wadi hen ko boni ko moƴƴi ko hen fu diine o subi dum mbo woppi dum do ko moƴƴani ko diine o riwi dum hinen wadi hen gede men de ganda ne fina tawe meden diine men hen jabani en dum don ha hande hinen hidum jaggi heden hidum ha joni kadi ñaagor Allah kadi dum fof non ko e bangeji ko e mande ñaagorteede Allah walla ko e gede ñaagorteede Allah haali joni biɗa ñaagade saɗa ñaago Allah an jananaɗa Allah jabani mama walla ma jabani ko mbatta ko beele an ceerno aɗa wawi andude ko duwiɗa ko ma jaabi Allah jabama ko adi almudo inan haalanma eyi kala julɗo fof haɗa foti andude du'a fof mo duwiɗa haɗa foti fibde ɗon ɓerde ma sabu ko hadis mo ganduɗa nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam haali ɗum kala neɗɗo fof haɗa foti andu du'a fof mo jaabiɗa ma Allah du'a fof mo duwiɗa ma Allah jaaba ɗum heddo noon feeñgol du'a o waɗi du'a wuji ɗi ganduɗa ɗi feeñat joni ji'a
waɗi du'a mo ganduɗa o ma feeñoye banggue goɗɗo mo ganduɗa an a yiyani ɗum ma feganma ma musluma e bone jippotonoɗo fonno yande dow maɗa du'a on ɗon ara rewa hakkude ma e ɗum ɗon anen ɗum kadi ko ɗum jaababuya ene waɗi ɓe ganduɗa ɓe garat ɓe gadda haaju tan mbima min de ɗum ɗo woni haaju am haaju mo ganduɗa kombo mbaɗaɗo fixé o anda ñagaɗa hemba eyyi on ɗon aaju ñaagu sa ñaagi waɗi do'uji ganduɗa sa ñaaguima Allah ruttata ɗum te Allah ruttata du'a o hay goto Allah jogui ko sohlani ɗum ko yimɓe tan cohli ɗum yimɓe kadi Allah ko ganiyu yimɓe goni faqir woni katojinɗo Allah noon gani ko jondani ko jogui ko noon sa ɗum ñaaguima tan kay wi noon ud'ullaha astajib lakum ñaague Allah Allah jaabo moɗon ad'uni astajib lakum mi ɗon famnima to banggue udditare no waɗa jeddi ñande fof eɗen garta e ɗum ɗon udditare almuɓe heeɓe ene namno beele udditare yaawi ko banggue aaye walla udditare ɓuuri yawirde ko wannede leɗɗe looto waɗane loongal holen ko ɓuuri yawde e holen ko an so neɗɗo ara ma beele on ko mbawɗa ko fati udditare eyyi jojo nana neɗɗo wima windude qur'ana ne neeɓi kono ɗum somi nani ɗum no jaknami seeɗa wiide windude qur'ana ne neeɓi adi ɗum fof min tonto e namdama ne leeli jaabede jojo nana biɗomo qur'ana ne leeli jaabede tawat kala ko jiiɗa andi laawol pewgol e wuura sa rewingol tan ma yetto wuura mais hande sa abbima wuura ndewɗa laawol gabbingol ladde a yettata ko wuura wadde saɗa yiiɗi yahde wuura ndewata ko laawol gabbingol ngol wuura a faami joni noon qur'ana wona yiide ni tan ngara tan ƴetta aya tan binda a ala hen isnu anani tawi woni ala hen isnu ala hen sakkitore a yahata dangi wa da'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan muniran nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam de Allah neli ɗum o wi ɗum ko da'iyan ko noddowo ila llahi mo fewni Allah mais nak bi iznihi ko yamirore Allah wadde noon nden yamirore noon nden woni sirru o nden noon kala mba alande e alquran sa ñagari hen yahata alquran Allah wi ma faratna fil kitab min shay'in hay hunde mi accani fof mi addi ɗum nder deftere he wadde noon fof nani toon ɗum ko banggue ñagore banggue bindi banggue kurus no woodi kadi ko ganduɗa ɓe ñagude nde ganduɗa ɗe udditgol neɗɗo ngo ganduɗa ngol ko banggal leɗɗe ɗum woni fina tawa men woni fulɓe condi no woodi leɗɗe wana diŋaale en barkeeji en abbi wana belwel ngel en ɗen fof gelooɗe en ɗen leɗɗe fof koɗe udditooje ɗen leɗɗe fof heɗe uddita no waɗi leɗɗe ɗe ngannduɗaa kadi ko leɗɗe kaɓirteeɗe sa ndaari leɗɗe ma yii ngannduɗaa heɗe mbaɗi gi'e ma yii ɗe ngannduɗaa ɗe ɗe mbaɗaani gi'e na yii belɗe ma yii kaaɗɗe ɗum fof woodi ko tindinta tawi ko ɗaɓɓoo ko udditta ɗum waɗi leɗɗe tottata ɗum leɗɗe ɗe noon no woodi ayeje ɗe jahdata qur'ana a lekki fof jogii aya mo jahdata lekki fof alquran so andaari no woodi simore wiyetende suratul fathi inna fathana laka fathan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddam min zambika wa ma ta'akhkhara ha simon de gas hono Allah indi udditir simon inna fathana minen udditma inna fathana suratul fathi defti simon de wiyete woni udditare nden simoren heewɓe no miɗen hen jogii sirrum ganduɗa on min mbaɗirta affaire udditare sa ndaari asmaullahi al husna no woodi hen inde Allah wiyetende udditare woni fattahu nden inde no woodi ko rendinte e mayre woodi limore mayre mbeɗa wawi haalde limore hene ko 4 woni 489 4 e capanɗe jeette e jeenayyi simi juumani ɗum woni limore muɗum 487 e jeenayyi eyyi ɗum woni limore hende inde nde no woodi ko wirdete inde nde wadde inde joommuɗum e inde nene muɗum sabu bani adam hay goto wawa uddidde bani adam tawa a wawa andude kawkabul ardi o kawkabul sama'i e kawkabul ardi o hoodere mum dow asman e hoodere mum leydi sa wawa ɗum andude a wawa uddide joomum no waɗi heɓe ganduɗa sa siɓe tottima ɗum looɗiɗa sa renake uddoto te bindi ɗinene no waɗi bindi ɗi ganduɗa sa lootima sa renaki uddoto sabu bindi ɗi ganduɗa waw ono udda fa ono udda bindi fof no uddi ɗin sa lootima tan uddoto wadde gueɗɗe duttotomi tan ɗo ɗo puɗɗornomi woni e isnu he woni yamirore nde nden yamirore noon mbawɗa hebde nde ko rek ko tawa jiknama heɓ ɗum mbaɗa ɓe dottuma hen isnu walla mbaɗa tarbiya
ko wiyete ko tarbiya woni ngala ligganaɗa ceerno ha kaydi o yettuma o itta ɗum o tottuma kono wona ko hoccete tan jojo ƴeewa internet eni jiya yimɓe no tottira sirruji no wiya ɗum ɗo mbaɗe ni wallahi l azim sa waɗi yiyata haydara sa waɗi yiyata haydara hankire woodi garɗo gallam addanimi audio sirru mbo ceerno goto haalata mbo haala waɗe mbaɗa ni mbaɗtira ni non ɗum wona gueɗɗe mbeɓrani noon ko saabi yiyata a yiyata saabi ɗum ko a rewrani ɗum a damal he watul buyuta min abwabi ha saɗa naata e oɗo galle natirta ko e damal a natirani e damal a yotta natta galle he a jaama oɗon keɗo oɗon jeeɓa Pindi TV yewtere men gande men ɓaleɓe fina tawa koɗo men lawol ɗimol ko Cheikh Tidiane Ka mo diwan Gandiol commune mo Ndande département Kébémer région mo Louga Cheikh Tidiane Ka sen garti e sifa goɗɗo o hakkude ɓañre e noobo ko sende ɗum eyyi ɓañre si wiyama woni neɗɗo ɗaɓɓowo yimɓe jiɗa ɗum si haali nane jaɓe ɗum wiyete ɓañre walla neɗɗo si yii ɗum yiɗa ɗum neɗɗo haɗa nana sawtuwol Moussa jiɗa ɗum eyyi tawa yiyani jemmu o no woodi haɗa nana neɗɗo no haala tan hakkille ma nanga ɗum haɗa yiya neɗɗo kadi ɓernde ma wekko e mum woodi ko sabu woodi ɗum no woodi sababu bayre noon ne heewi façon ŋaji meɗa ɓura haalde toujours annabi Yusuf alayhi salatu wassalam ko misal tan mbo tottiratmi mbo jogino bayre rewɓe si jiiyimbo ceertat e sagoji mumen ha ɓe ceeka juuɗe maɓɓe qissa o no juuti mi artata heen wona ñalngu muɗum e si nden de ko joom mbaadi o wonɗo soɓe jiiyimo tan ɓe jiɗatnombo nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko totta aljamal woni joɗnam fof kañum totta ɗum annabi Yusuf on ɗon mo rewɓe jahannoɓe ceeka juuɗe maɓɓe o tottano ko feccere kono noon ɓe cirti kamɓe ɗiɗo hoko sirtiniɓe o to no jogii hayba o to noon hayba o no woodi mais o to ɓuri hayba nelaɗo meeɗi ñande fattu Makka debbo goto daarimbo homo signe nelaɗo yiɗum hawwin aleyka fa innama ana abnu imra'atin kanat ta'kulul qadida fi Makka yi wat seese wat jam jam min komi ɓi debbo goto Makka ɗo ñamatnoɗo ceeli ɗo e Makka ɗum noon woodi sirru mbo Allah waɗata e neɗɗo kala jiiɗo mo jii'atma woodi kadi ko neɗɗo waɗata e hoorem kala jiiɗo ɗum jii'an woodi ganduɗa ko ɗum naturel Allah okkat ɗum bani anda waɗi yimɓe ɓe ganduɗa so ɓe ɗum ɓe jogii anan mbiya kaari ko joom yimɓe no waɗi ɓe ganduɗa ɓe ɗum ko naturel e mumen no waɗi ɓe ganduɗa ɓe noon koɓe ɗaɓɓoɓe ɗum ha ɓe keɓa ɗum hoɗo keɓata ɗum no woodi ganduɗa koko cundi lootoɗa e ñalande nde woodi ñalande nde lootoɗa ɗum woodi ñalande nden ɗon woodi ñalande nde ɗaɓɓoyte woodi ñalande kadi nde lootete kala lootiɗ ɗum waddete ko e suratu fatihatul kitab kala ɗo fatiha o yetti ma inde ma nde yettoyo toon emi sikki tan e fatihatul kitab julɓe tout hande ɓuuri milliard aduna he ala maɓɓe mbo huññaki fatihatul kitab walla kala mo huññaki ɗum hen julde ma wawata sellu saabu ko farilla e farillaji julde ɗum woni bayre bayre noon woodi ko yahdata bayre ɓolde min mbaɗan tan neɗɗo bayre tan saabu mbaɗana neɗɗo bayre tan yaha ɗum woni ka baɗɗum exposé woni ka baɗɗo ɗum ka boyluɗo ɗum mo wawi hen yakkore no woodi ko ganduɗa ko nden ko ɗum idoto renata woni protection ko renata ko neɗɗo o ha gasa si bayre nde dora waɗede kono bayre tan si waɗama ɗum ma jomum yakkore Cheikh Tidiane jafoɗa miɗal taji konngol ma kono ma taw sono dañi ɓayre hankanti watti haaldana jaɓe wiyeɓe gari Cheikh Tidiane en gari Cheikh Tidiane en mbi ko kalɗa fof jaɓe ɗum mo sikki hankanti e jarani wadde noobo gam jaggude neɗɗo o walla naggam ɗum lamata wawi jaggude neɗɗo o eyyi andi kañum e bayre heno woodi nooɓani heno woodi hen garat noon saabu si tawi woni neɗɗo o ɗaɓɓi ɓayre tan
ɗaɓɓani ko renat ɗum ma yakko sabu aroɓe ma fof en gar ko arata ko ma heew garɗo fof addorat joni noon an tawi woni a wawat accueillir fof en noon ɗum addata yakkorede nde ɗum woni ko takata ko nanata ko kaari de homo joguino jawdi is joni hay dara ala kaari homo joguino inde is joni hay goto ganduɗo ɗum ɗum fof woodi ko waɗali ɗum joni noon ɗum taki mbima ɓayrde yatta ko e ndenka nooɓo noon ne heewi façon ŋaji kala ceerno noon baawɗomo wiide nooɓo hina weeɓi layinima ko weli ɗum no ɓuri sattude ko ɓuri sattu fof ko no ɓuri ɗum sattu ko saabi nooɓo ɓuri sattude nooɓo sabu Allah wi e alquran no teddini bani adama on bani adama noon Allah nde windi ɗum happade accani ɗum ɓolo woodi ko waddi ɗum joni noon sa yiɗi ɗum tournu haqqille makko ha o wekko e neɗɗo gooto ɗum ko ɗum liggey ɗum wona hunde wemde beele ɗum waɗi hen ganduɗa jafoɗa beele addata ceel to banggue haqqille liggade neɗɗo o jiilta haqqille makko ummoto wonnoto faata e oɗo goto beele ɗum addata ceel ala asmaullah husna mi haalnim ɗo joni waɗi inde Allah wiyetene qaharu qaharu firata ko nodde folde ɗum ne firata no waɗi waɗi raɓɓe nde nooɓa waɗi mo gandanɗan o ko alluwal jamdi windete wulne kono noon wona pour ne hina tampina bani adama ala ko rawhan o sabu wiyima bani adama de Allah windi ɗum woodi ɓe waddi ɗum ɓen ɓe waddi ɗum noon ko ɓen ɗon mbannat ɗum ko waɗata ko fof sa jaggi ɓen ɗon tan haɗa wawi wonnudema ko jiɗɗa ko wadde kono ɗum wona hunde wiyamde no waɗi ganduɗa ko koye gueɗe fulɓe nani wona barkeji en nin woodi hen ciri muɗum hadde nangue nde yaltude kuma hen kala kumaɗo hen humtataka no woodi ganduɗa ko ɓokki watte ɓokki te ɓokki mi sikki tan ko ɗum leɗɗal ngal gandanɗane ɓoyngal jogingal cosan e Sénégal ɗo no woodi ganduɗa ko hen ko ɓokki waɗate sa waɗi ɗum neɗɗo o kala ɗo wawi wonde ma haqqille muɗum arto e maɗa si feŋama banggue hirnague waɗate hirnague nangue nde si immima si nangue nde yeehi haake huccite e muɗum tan ayi joom muɗum hakkille mum yahata e maɗa no woodi ganduɗa koye kiiridi suudu fulɓe ne gandi ɗum lekki kiiridi en ɗowdi ndi en nokka e mbeelu neɗɗo he mbaɗa ɗum woodi no mbatta ɗum ganduɗa ko wona ko wawi haalede ɗo kono kala mo ganduɗa min jokkodiri e mum e ɗum so waɗi ɗum ma o yiiru hen yitere makko eyyi ko gueɗe ganduɗa ko gueɗe kawniɗe no feewi wona ko goɗɗe jokkiɗe nder hende kalta ko ma jomum jodde haalde a jarama Seck Tidiane Ka golle ɗe jooɗi peewi garten caɗele kayitaji bandiraɓe heewɓe ene namno bandiraɓe heewɓe ene namno nde tawno adno ko aduna kayitaji gila ka jibinande a yiyat jiɗɗo wadde examen mo ganduɗa ala ka jibinande wonta ko ma waɗe jugement ji kayitaji ɗi leela ma sédé mbaɗa ha saba nanga mum jiɗɗo dañde golle wiye kayitaji mo hannde peewani numéro goto manque hen ma ko wiyete ko copie litral o ma adde nangam e nangam o jiɗɗo ɗannade no honki jiɗɗo heɓde altere no honki beele aɗa jogini ɗum an dalilu ko fate kayitaji eyyi affaire ko fewte e banggue kayitaji alhamdoulillahi rabbil alamin en garino ɗo en kalino haala kayitaji eyyi alhamdulillah gila nden Allah no waddi men hen e yimɓe ɓe jokkodirɗen hen mi wiyani foof en keeɓi Allah eyyi weɓani mi wiyani foof en keeɓi mais alhamdulillah ko ɓuuri ko hewde mabɓe fof keeɓi woɓɓene liggey mumen no jokka te inchallahu taala no joga yakar kayitaji mi haali ɗum toujours meɗa haala ɗum meɗa waɗa he ɗum woni foof o zamanu men mo tolniɗen ɗo han zamanu administration kayitaji sa ala ɗum tan danaka sa yiiɗi liggade a liggataka sa yiiɗi wonde ne a wawata wonirde no jiɗirɗa ni e ɗanniyankoɓe yo wonɓe ɗo dow leydi he foof waɗoɓe concours aji pour ɗaɓɓude liggey place foof heɗen liggo ɗum liggorten ɗum noon ko hunde nde gandanɗa nde ko qur'anul karim e leɗɗe ɗum liggorten ɗum waɗi ganduɗa ko sa totti ɗum neɗɗo o waddat ɗum ko leydi ndi woni din leydi o waddata ɗum o looto ɗum adad balɗe ɗeɗe kalantenɓe o looto ɗum inchallahu taala si hayti tawi woni dépose ɓe ko ujunere goto foti hen tottede kañum wonata goto foti hen tottede
kañum wonata goto foti yaltude concours he kañum wonata ko hunde sellunde nde ganduɗa heɗen ɗum liggo woni duuɓi hene ɗum liggora e Allah hene hen okko au moins kam 95% o kam hene ɗum daña e fof noon e dow hoodere neɗɗo o e dow rawhan neɗɗo o sabu ala bomin liggotta e dow leydi kala ɗo mbawɗa wonde si wona min ƴeewat listihara ha min jiya hoodere ma ha min ganda holɗo hoodere ma toon waɗiɓe yimɓe ɓe ganduɗa koode mabɓe ne ñifi ɓen hay sa walino yurdu kurus e mumen ha weetine ɓe jiyata haydara nafata haydara sabu koode mumen on instant on jamanu mbatta ɗum koode mumen ɓen noon ɗum noon ko liggey wonata wona ɓen yimɓe sa hawre mumen a liggotta mumen kayitaji tan il faut idora idorteɗo ha kay ɓe kuɓɓa dora liggidande ɓe affaire kayitaji nden Allah waɗata hen jaababuya eyyi affaire kayitaji kam mi haali ɗum ɗo wiyano kala mo ligginiɗoma heɓani ɗum mi tottitima haalis ma eyyi kala mo liggi heɓani tottete ko wanno ko tottino ko wanno ko hen ceerno ɗum weeɓani de ala sabu komin koye jogui eyyi ceernaɓe jaaɓe sisiɓe jeng ɓe jagɓe ɓe kala keɓe hunde ha waɗe poos soodi mbawa diwlin addi sac baɗɗo buulole bidon oolo totti debbo mum dépasse so yiyani artande ɗum no satta de eyyi ko adi foof mbeɗa waɗa tan e liggey o no namni kulol Allah sabu neɗɗo hina wona ɗo woɗɗi nelduma haalis mum a anda no waɗi ha yiiɓi haalis o neldumama on noon si tottima aɗa foti tampude haaju mum anden sabu anda hono waɗi ha o heeɗi nelduma o haalis waɗi mo ganduɗa sa ko foti ko dépasse orade lewru he ƴettat nelduma ɗum koye jogonno ñamde hitande he foof tokkosat ɗum lewru he fof wonno ko jooɗo fadda sabu yakar yo ɓiyum liggu yo ɓiyum ɗannu kañum dañi kay won yimɓe ɗannade no donki won yimɓe ɗanniɓe jiɗi artude no donki ɗum noon ƴetta ɗum ñaama ɗum mbiyama dol e jaam ala ɗum wawa won neɗɗo fof haɗa foti ardinde Allah e liggey ma sabu laaɓeɗa ne ko kalata ko ɗo jangga ma haalte ɗum e qabru ma neɗɗo haɗa wawi dadde bani adama haɗa wawi hande dadde Abou Diop mais a wawa dadde Allah sa ñaami hen jawdi neɗɗo ne a ligganaki ɗum poɗɗan ko ligganade ne sa sikki a daɗino a daɗani a adani hoore makko ñamɗa koko posone sakki en ka mole Allah e ɗum ɗon a jaama hande ni dadde weeɓani ko gonga nden no wodno ina metti hebde lettre ala téléphone ngaji ngala kono hande ayawoji no ngoodi téléphone ngaji no ngoodi golle ma jooɗi peewi min jarnimama lawol gongol mi ara tan e seeɗa tan faade bandiraɓe e no woodi hunde wattata ne jinmi layde woni e banggal ngorago ko hunde nde gandanɗa nen no taari zaman o wattu hadde en uddude no taari zaman o eɗen mbiya tan no addat ɗum ko no heewi e kojomaji dokkana ɗen gasi e siko addat ɗum ko no heewi is noon eɗen hen jogui ko gandanɗane ko ɗo ɗum woni kala mo gandanɗa ne utilisiri ɗum sabu annabi Ibrahima o yeehi ha kadi o fifti o heɓata ɓiɗɗo Allah okki ɗum ɓiɗɗo o yeehi ha o woni mawɗo woni duuɓi 90 e ko rewi Qur'an haalni en ɗum Allah okki ɗum o dañi ɓiɗɗo sekkere nde en nani ɗo sekkere nde woodi liggoro ɗum e banggal ngorago anani e banggal kadi debbo jiɗɗo dañ ɓiɗɗo ɗum fof eɗen liggo ɗum fof noon liggoten ɗum koko mawɓe men jogino ko gacciri en ɗum ɗo juuɗe meɗen eɗen hen jogui ko laaɓi ganduɗa ko eɗen liggoro ɗum kala mo ganduɗa Allah waddi en hen Allah waddata yimɓe kala mbo Allah waddi amen hen inchallahu taala ma hambi alhamdulillahi rabbil alamin a jaama ɗo noon banam debbo mo honɗolde go Boubou Kadja Dieye ya toon to Canada a wondude debbo mo rufi awde kañade Kadja Wade toon to Amérique ɓe mbi Abou Diop ko sernaɓe tan gaddata ina kaala haala worɓe ina mbiya rewɓe ko hiitaɓe e ko rewɓe mbayni mbeɗe worɓe kiitataki mbiɓe gadde sernaɓe rewɓe so gaddi sernaɓe rewɓe bismo ɗumen ɓe cuwa noon addu en jettiraki ɓi Maymouna Diara woni kuuɓe Kibbel Falen a wondude cillel Doudou Moussa Houley li salminama juurama yettama ɗon calminten a Dieynaba Aw a wondude mo ganduɗa kañum woni hono Demba Wade mo aali wuuri e Kadja Samba Sy toon to Memphis en calmini Moussa Hamadi e Balal Sarr mo ganduɗa mbo ɗande ɓoyata ma fiile jaaf toon to Memphis Amérique en calmini Oumar Hamad miñi ko gonɗo toon to Gabon en jarnima kamɓe kala en juurimamaɓe kamɓe kala en calmini hono mo ganduɗa ko Salatano Goua Oumar Ali Diam Woyso Boubou Gueladio on jarama ɗum noon ceerno Allah jarama yo Allah jaabo kala ko duwa ɗo sababu Allah fewna ɗum seydi ka a jarama rasulillah sallallahu alaihi wasallam amin shukran